Kuuɗe Lilaaɓe suura 13 aya 4 yaaki 12. Yaadu Bulus arandeeru. Gaɗa Ruuhu Allah lili Barnaba e Caawulu, ɓe njahi gariiri Saluukiya. Daga ton ɓe natti komiwal, ɓe njahi leydi Sayifurus ngondi caka ndiyam. Nde ɓe njotti Salamis, ɓe ngaajini wolde Allah ɗon nder cuuɗi do'aare Yahudanko'en. Yahaya bi'eteeɗo Markus bo e wondi e maɓɓe, e mo walla ɓe. Ɓe ngiili nder leydi Sayifurus gondi caka ndiyam, haa ɓe ngari gariiri Bafos. Ton ɓe kawri e goɗɗo Yahudankeejo darno bi'eteeɗo Bar Joshuwa, o annabiijo fewre, gondunooɗo e gomnaajo leydi ndin. Inde gomnaajo on Sarjiyus Bulus, o neɗɗo gooduɗo faamu. O noddi Barnaba e Caawulu, ngam e mo yiɗi nanuki wolde Allah. Ammaa Bar Joshuwa on bi'eteeɗo Alimas, o jaɓaayi lilaaɓe ɓen. Ma'ana Alimas woni darnoowo, ngam o darnoowo. E mo yiɗi haɗuki gomnaajo on jaɓa wolde Allah. Sey Caawulu bi'eteeɗo Bulus, keewuɗo Ruuhu Allah, sutiimo, wi'imo, an ɓii ceyɗan, a ganyo ko ɗume boɗɗum, keewuɗo ƴoyre kallunde e nganyaandi. A yiɗi waylutuki goonga Allah warta fewre? Jooni Joomiraawo torrete, a yi'ata naange na ɗum hocci carel. Ɗon e ɗon wonde nyuure suddi gite Alimas, o wumi, o waɗi ka bumbumtuki, e mo ɗaɓɓita jogantoɗo mo jungo. Nde gomnaajo on yi'i ko waɗi, o jaɓi Yeesu, ngam o hayɗini e ekkitinol ngol dow Joomiraawo. Ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o e ɗe mbanginana en yaadu Bulus ko Caawulu arandeeru ngam waajinki habaru belɗum. Aya 4 wi'i, gaɗa Ruuhu Allah lili Barnaba e Caawulu, ɓe njahi gariiri Saluukiya. Daga ton ɓe natti komiwal, ɓe njahi leydi Sayifurus ngondi caka ndiyam. En nani no Allah Joomiraawo e hoore muɗum liliɓe ngam kuugal nga'al, waato waajinki habaru belɗum ɗum kisndam ɓii Aadama diga hakke e kiita maako garayka nyalde darngal. Aya 5 wi'i, nde ɓe njotti Salamis, ɓe ngaajini wolde Allah ɗon nder cuuɗi do'aare Yahudanko'en. Yahaya bi'eteeɗo Markus bo e wondi e maɓɓe, e mo walla ɓe. En nani e ɓe njaada e Yahaya bi'eteeɗo Markus mo ɓe ngardoyi daga Urshalima, e mo walla ɓe. Non ɓe ngaɗi ka yiilaaki nder leydi Sayifurus, e ɓe njaha gariije gariije, e ɓe ngaajina habaru belɗum. Bo non no aya 9 yaaki 12 wi'i, ɓe ngiili nder leydi Sayifurus gondi caka ndiyam, haa ɓe ngari gariiri Bafos. Ton ɓe kawri e goɗɗo Yahudankeejo darno bi'eteeɗo Bar Joshuwa, o annabiijo fewre, gondunooɗo e gomnaajo leydi ndin. Inde gomnaajo on Sarjiyus Bulus, o neɗɗo gooduɗo faamu. O noddi Barnaba e Caawulu, ngam e mo yiɗi nanuki wolde Allah. En nani to gariiri Bafos, ɓe kawri e goɗɗo Yahudankeejo darnoowo, annabiijo fewre, bi'eteeɗo Bar Joshuwa, jooɗodiiɗo e gomnaajo leydi ndin. Inde gomnaajo on Sarjiyus Bulus, o neɗɗo gooduɗo faamu. Ngam non o noddi Barnaba e Caawulu en, ngam o ɗawta nanki wolde Allah boɗɗum. Aya 8. Ammaa Bar Joshuwa on bi'eteeɗo Alimas, o jaɓaayi lilaaɓe ɓen, e mo yiɗi haɗuki gomnaajo on jaɓa wolde Allah. O Yahudankeejo darnoowo, e mo yiɗuno o haɗa gomnaajo on nanki wolde Allah. Ngam non o yoofanaayi Bulus e Barnaba yeeso, o waɗi ka metanki gomnaajo on haalaaji kalluɗi dow Bulus en, e mo ɗaɓɓita haɗuki mo nanki wolde Allah. Ngam ɗume Bar Joshuwa darnoo ko bookaajo o'o yiɗi haɗuki gomnaajo on nanuki wolde Allah? Se ko wala darnoo o'o ko bookaajo o'o e mo yi'a to gomnaajo o'o jaɓi wolde Allah, ɗatal heɓuki nyamdu maako sukki. Ngam non o waɗi ko o waawata waɗuki, o haɗa gomnaajo on nana goonga Allah. Hande e woodi iri Bar Joshuwa en ɗuɗɓe kaɗayɓe yimɓe jaɓuki goonga Allah. Sey nana e ɓe mbi'a, ta jaɓu kawta hoore e kaaɗo o'o, ta jaɓu ko ɓe mbi'atama dow Annabi Isa, ɓe majjinte, a wartay kefeero. Bandiraawo am an hettindittoɗo, sey paama goonga ka a wiiki, tokkaaki Annabi Isa na in kefeeraaku, tokkaaki Annabi Isa na in majjere, amma tokkaaki Annabi Isa in tokkaaki goonga Allah.
tokkaaki annabi Iisaa bo tokkuki laawol kisndam ngol Allah Joomiraawo e hoore muɗum waɗi. Ngam non taa jaɓu ɗum ƴoyruma, ɗum haɗuma jaɓuki goonga Allah. Aya 9:1 wi'i, sey Caawulu bi'eteeɗo Bulus, keewuɗo Ruuhu Allah, sutiimo, wi'imo, an ɓii ceeɗan, a ganyo ko ɗume boɗɗum, keewuɗo ƴoyre kallunde e nganyaandi. A yiɗi waylutuki goonga Allah warta fewre? Jooni Joomiraawo torrete, a yi'ata naange naa ɗum hoccii carel. Ɗon e ɗon wonde nyuure suddi gite Alimas, o wumi, o waɗi ka bumbumtuki, e mo ɗaɓɓita jogantoɗomo jungo. En nani ɗo, Caawulu bi'eteeɗo Bulus nde faami ko Bar Joshuwa yiɗi waɗuki, sey o haɓanimo, o wi'imo, an ɓii ceeɗan, a ganyo ko ɗume boɗɗum, keewuɗo ƴoyre kallunde e nganyaandi. A yiɗi waylutuki goonga Allah warta fewre? Jooni Joomiraawo torrete, a yi'ata naange naa ɗum hoccii carel. En nani, ɗon e ɗon wonde nyuure suddi gite Alimas, waato bookaajo on, o wumi, o waɗi ka bumbumtuki, e mo ɗaɓɓita jogantoɗomo jungo. Bandiraawo am, amma aɗon bo Bar Joshuwa bookaajo o'o, kaɗayɗo yimɓe jaɓuki goonga Allah. Taa jaɓu Allah hiitoma bo Bar Joshuwa, ngam en nani ko heɓi Bar Joshuwa bookaajo o'o, giɗɗo haɗa gomnaajo on nanuki wolde Allah. Aya 12 wi'i, nde gomnaajo on yi'i ko waɗi, o jaɓi Yeesu, ngam o hayɗini e ekkitinol ngol dow Joomiraawo. Lallay se ko wala, gomnaajo on hayɗini e habaru belɗum ɗum Barnaba e Caawulu ngaajinanimo. O hayɗini no Allah Joomiraawo nder moƴƴere muɗum e yidde muɗum waɗi e laawol hoolaaki annabi Iisaa ɓii Aadama heɓirta yaafuye hakkeeji muɗum. Ngam non nde o nani habaru ɗu'um, o wonnaayi carel. Ɗon e ɗon o hooli annabi Iisaa warti kisnoomo diga hakkeeji maako e kiita Allah garayka nyalde darngal. Bandiraawo am, an nanoo habaru annabi Iisaa hande, a jaɓii ko nanta dow maako? A hoolake ko Allah Joomiraawo waɗanma e laawol annabi Iisaa? Waato o liloyi annabi Iisaa maayi dow gaafangal e mbattudi maɗa, o hocci kiita hakke maɗa, o maayi dow gaafangal e mbattudi maɗa. Ngam non taa hoolake annabi Iisaa, a heɓay yaafuye hakkeeji maɗa e kisnam diga kiita Allah garayka nyalde darngal. Emi do'o, Allah Joomiraawo hokkuma faamu, bo gomnaajo mo nanɗen habaru muɗum ɗo'o, njaɓa ko Allah wi'atama dow annabi Iisaa, ngam keɓa yaafuye hakkeeji maɗa e kisnam diga kiita Allah garayka nyalde darngal. Amin.